en calmini dental ngal fof en jaafnima renda ngo kono en jetti renda ngo kadi wi caggal yettude Allah ko yettude nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe e duwanade jinnaɗo debbo yo duuso ɓooye jinnaɗo gorko on yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum o wi ko joguiɗen ko eɗen poti haalde ko ina heewi kono ha mi wari dande jaɓani en jettiri ɗum Allah noon e tawno ko neɗɗo waɗata wona ko Allah andi ɗum ko Allah waɗata wona ko kañum kadi andi ɗum noon wadde ko woni ko ɗum woni ko ɓuuri ɗum woni ko ɓuuri e men en jetti wuro ngo fof fuɗɗorto ko almami juma o ha e joom wuro ngo omo rewaɗon o yetta laamu ngu guila sous-préfet ha e commanda o rokkuɓemi cuusal fartange e wellitare e ha ngal ɗo dental wawi wadde kono wona min de ko leñol ngol wona min ko wuro ngo wona min ko aduna o heddi tan ko inde nde tan joguiɗen eɗen jetta bandiraɓe ummide banggueji fof banggueji ɗi fof guila e kanko sokhna Adama ummiɗo ha Nouakchott hay ummiɓe Funnague ummiɓe ha Mbour ha Dakar eɗen jetta kadi ayaw habrirde winder TV nde kuccirɗen nde musidɗam giɗam sehilam mawnam wasilam mo Allah waddimi Oumar Dore Koumé heewi ko nanannomi Oumar Dore Koumé go tagi min jiidirani kono Allah waɗi min jiidiri laabi limtinɗi ha woni sababu garal makko ɗo nanduɗen mo koye Tijani an gandirɗen mo ko Tijani an jewte ɗe ɓe mbaddanno émission ngaji kewɗi ɗi ɓe mbaddi ha Allah waddimi e makko minne kadi vraiment tawmi ko jiilotonomi ko ina heɓoɗo makko ɗo sababu nde yalkinade nde fodde mo wonde neɗɗo moƴƴo eɗen jettamo on waɗi déplacé guila Dakar omo joguino émission Matam mission omo joguino ɗum Matam o woppi haajuji makko o wi kodda so ñalawma o yonti hay hunde mi namnakima kono ko enen ndendi programme o wi kala no aduna o ene tinira mami armi waɗ noon mi yetto aram o yi ko nanmi aram mi meeɗa arde aram ngol laawol woni gaɗnol makko e arde ɗo e aram en jettiri ɗum Allah ko wona ɗum ko yettude yiɗɓe kodda fof wonɓe WhatsApp o ha ɓe gonani e WhatsApp ɓe o wi ɗum noon yamama musidɓe ene jogui heeriɓe ma gartoy hen caggal ɗum ɗon ko yettude nenam Dieynaba Wele kanko wiyata ɓamtu pulago kanko o yiɗa pullo yo rokkumo o wi kala mo yiɗa pullo yo rokkumo noon woni no wiyata ngon pulago woni kuccungu e men ha joguiɗen cuusal jogade miijo ni e wadde oɗo ñalawma e waɗiɗo ñalɗi no en jettimo kanko ni muñal makko jawdi makko wasiyaji makko ha e sembe makko mo waɗanta en sabu sen dañi o fartange caggal jinnaɓe jibin ɓen ko kanko jaggi ene jungo hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi o 2017 walla 2016 o naani ene radio haalirde Nanka FM ɗo Galoyo ɗo ɗon puɗɗorɗen radio ji e tawno eɗen jiiɗi communication tawno haala won haala rewi hakkude makko e jinnaɗo debbo o haw andi o jogui miijo so nawi en radio mataw mawɗo ko pirtuɗen toon tawi kadi enenne eɗen joguino miijo yidde wadde ɗum Allah waɗi kisa wowi kosam yane kodde walla kodde jane kosam o wi hankkadi ko jullu tan heddi eɗen jettamo kanko Dieynaba Wele eɗen mbiyamo yo gurdam juuɗ en jettiɓe arde ɓe foof en jogui ummi banggue Mauritanie ko wayno Samba Sow ummi ko ha ñaabina ene famɗi e nder guure Mauritanie ɗo koygalam yaɓɓani mi ari ha ñaabina ha Mbahe ha Ferella ha Mbahna Dabbago Dabbe haɗo wiyete Hayme Dar Bagodin Olum
e dendagal gure murtani ene saɗi ɗo koyngalam yaɓɓani to fof ko yimɓe sehlaɓe kanko kam Allah rokkimo fartange o ari o hawri hen o woni musidɓe yinnoɓe arde kono gantuji ndi ne keewi laabi ɗi hay haajuji ɗi ha koye ndungu wona gueɗe sutiri maroji ɓe nana heblaji campagne e ballaji fof ɓe nan hen ene gondi hen kono ittata enene mumen ndendi ko watte ko yo wadde yen paam kala ko waɗi ɗo kala ko ɓenni ɗo wona min ko kamɓe ɓennin ɗum haydara mi wonani hen jetti dental ngal sen jeeƴima caggal min jiwadiraɓe rewɓe ummi ko banggue funnague wi ko hunare dendori sinthi boon barmacci ganno wodo bere ha bow gure taariɗe ɗe damga murtani sénégal tinali en ha ko nandi hay tittaga e lemtuna en fof ene wayno yoga hen nanɗo kala hen garɗo ɗo ene lomti fodde temedere neɗɗo nan toon mo arani ina ari lomtade ɗum alhaji tijjani an o wiyanno aduna ko beɗodiral juuɗe aduna ko lomtodiral woni anduɓe o wi anduɓe ngari gandina yo ngar gandina alduɓe yo ngar ballita finɓe ɓe yo ngar pindina fellitɓe ɓe yoɓe dara e frontiére ndimago ɓe ŋerde daɗele mabɓe ɓe ŋertina daɗele mabɓe o wi ɓe paama leñol ngol ene hatojini e mabɓe ɗum waɗi kala ɗo neɗɗo dari yo wonmo lomti goɗɗo mo arani ɗum noon woni kamɓe arɓe ɓe lomtima woɗɓe ɓe garani ɓe fof to ardino wuro ngo hejjata ɗo en jetti ɗum Allah ko weltare tan e yettude nayeɓe ɓe settiɓe e jinnaɗo ɓe jinnaɗo o noon wonko min baddi mi yiɗano ɗum haalde kono noon setti ɗum ko jinnaɗam debbo babam min gurdi haala waɗi battumi hakkille nde nanmi école kono Allah waɗi on saaha ɓurmi yidde ko Qur'ana e gurdam taɗam ceer sebani waɗi subaka goto kanko babam o yimi fin mi aynoya o wi jaadume baali ha fonde ha wasorde bappimi baali gabbimi nenam hedde garage o yimi to bamma wiyanama ya aynoy mbimi yiɗa aynoyde jinmi ko janggude o wi ko jiɗɗa janggude mbimi Qur'ana neɗɗo tiɗɗo konngol kala ganduɗomo ne andirimo ɗum ni woni maire o wi sa ruttima galle de o fiyete hacce ko morluma mbimi so yiɗi de kono mami yaami moloyor tanam woni tanam yumum Oumar Gueye oɗo jinnaɗam o mayram jim wonno yo Allah ɓuɓan ɗum win jaami paami galle tanam sebani mbimi tanam sebani o tawimi ɗon tawmomi ɗon o wi mo cekka morlor ko adduma ɗo wi garmi ko yidde janggude Qur'ana o fiye hooram he o wi ngal koyelle e mawlud ni a sikki ngal ne wawi nande Qur'ana min de mbiɗa yiɗi nande janggude Qur'ana o noddi kawam Abdoul Aziz Sarr yo Allah yormo ɗum yaafo ɗum o wi kalam ɗo koko ɓooyi ko hunde kadi nde teskimi o wi on windanimi ba nanmi ɗon konngol ko keɓɗa ko ɓuuri ɗum ha heewi kadi keɓɗa ko kadi waɗi finde mum a yii ɗum yitere ma alhamdulillah ka cukalel keccel fofo a heeɓi a dañi ko cohlunoɗa aduna o andudema a dañi ko cohlunoɗa fandare ma heɓde ɗum so yidde yettade ɗo jettiɗa ɗo alhamdulillah ko heddi ko ane kadi nan yeeso ma ara sallah jaaɓi kono woto sunoye ɗuma ɗum noon ko Allah waɗiri noon ma koko ari o haalani nanɗa kono ko jamirɗoma o yamirima o haalani nanɗa noon kono sa yi ɗum ɗo joni ko piindi ko liggiɗa ko liggey ma o ko piindi mum woni ɗum ina heddi teɓanteri ndi nan ara yeeso inchallah yo Allah junnu balɗe tan moƴƴine battani on nani bandiraɓe haala ka noka wayni ko manki hen ko min ɓili ɗon sinno wonani ɗum joni so jaggino radio o tanno onon fof cofi onon gandino way tanno onon fof cofi kono ko manki hen koko ɓilimi ɗon ko waɗi noon
no oɗon jarlo hen oɗon jaafo haala kane wawi wasde laaɓirde no yiɗiri ni ɗum noon ko no ɗemgal ngal jagguirani ɗum noon oɗon jarlo hen oɗon jaafo